ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ñiibi 6 kilo misra sinthiou malema kafrina ko on waktu yoni hato velingara e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men leydi sénégal no wirno hoorejo leydi ndi sunare balɗe tati ko altina hande o fuɗɗi gam ruttude duwaw wonande ɓen yaltuɓe aduna oɗo hen accident musɗo baɗɗo jamma hecciyanke o toon to diwan mo kafrina to leydi mauritanie kene tolno e mauritanie naɓe tato bifta toon to mixiga ɓen ɗannotonoɓe yinnoɓe yaade toon to états-unis de amérique landata wassulo erima autorité ji leydi ndi ɓe mbawata darade ha ɓen mbawa ɗaccitede to leydi mali kene tolno e temedde jeegomo ɓiɗɗo malinaɓe juukiɓe to ceene niger nokko biyeteɗo asmaka ɓe kolliti hen caɗele mabɓe mawɗe no fewi hakkude heege e caɗele kame ɗomka ha e rafiji kala jagoɗo oɗon fannu hollitiɓe neldi toon guura kame gueɗe safara kala to leydi guine Conakry ex coordonnateur FNDC Abdullaahi Saar darima hande yeeso tribunal caggal nde o tuuma darnude plateforme ko fate banggue dawrugol taw alda e yamirore kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Libéria ma en jahat to Kenya kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto godde joni jaññoɗena gorel teyya ko kawisaji Allah ɓoli goni e muɗuma gorel teyya ko haako moƴƴo iwru ko en to korodinnooro gorel teyya ene safra ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓandu neɗɗo kala an tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma an joguiɗo AVC jogui cardiaque diabète tension sa jokkodire gorel teyya joni jiitoɗa hen hoore maɗa hewɓe hutortoɓe gorel teyya cettima hay ñabbuji kewɗi ɗi jangtaka e gorel teyya kañumene koye mumena teskima hen gueɗe kewɗe gorel teyya ko haako no haako wargani a wulnan ndiyam ma ha wuula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama walla ni jokkoyɗe enɗam sa yari gorel teyya a ñongtoto ha poccoɗa loy sa yiɗi andude ko haala e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelti.com joni janggana hoore maɗa équipe gorel teyya ɓe kolliti hewɓe ne mbiya jeehi to internet jii toon kakoli kewɗi kono kadi gande gorel teyya oɗo hen jiida woni kakoli goɗɗi kala sa yiɗi hebde tonggode gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye ceerno Habous Diallo mbatta ko 00221 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Ziguinchor jokkodirta koye Amadou Ishaga Kebe mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon gonɗa koto Dakar to marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 40 so tawi noon gonɗa koto Libreville Gabon jokkodirta koye Pape Kana 077 39 57 97 so tawi gonɗa koto New York jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen safroyade ɓuuri safroyede. ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa
ceerno jibisi joom lasarari laaɓaɗo ƴeewgal saaru kiimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala ko nonne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité ko nonne kadi gonduɗo erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kam yoga e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalane hen ko laaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayi rafi kala ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fuuta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara genale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete so tawi noon koye fannu ƴeewgal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko weef walla ni orange money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani e ɗeɗo hennan leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴeewande joomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴeewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to netteka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde jeenayi siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba subaka hande o khalifaɓe diine ɓe leydi Sénégal kala garti e duwanade ɓiɓɓe gendini kala ha tenti noon e duwanade ɓeɗo hen wasɓe pittali men eɗo hen accident musɗo baɗɗo jamma hecciyanke o e ɓen gañiɓe kono ne kadi jeeyeten ko toon to Madina Gounass khalifa mo Madina Gounass ceerno Ahmad Tijani Ba duwanima dendagal ɓen yaltuɓe aduna ɓe kala kono ne kadi duwanima ɓen gañiɓe hen ɓe taw rewni ɗum koye on joguiɗo konngol galle o woni ceerno Ibnu Oumar Ba ɓe duwima hen duwaw wonande ɓen yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe ɓen gañiɓe hen nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal ɓe dutto e haajuji mabɓe kala e jertinde wonande ɓen dognoɓe otoji ne jarata jam kono ne kadi khalifa tijaniya woni Serigne Babacar Sy Mansour kañumne hande yaltini konguɗi muduma gam oɗo sa erade jame kisal e ɓerɗe ɓen dognoɓe ɗin otoji nde ɓurata wawde rentade e duwanade mawɗo leydi ndi nde tawno hande o ko Allah waɗi leydi ndi koye jungo makko kala ko heeɓi ɓiɗɗo leydi ndi kala ko mawɗo leydi ndi foti adade darade hen ɗum jeeyi sababu jillu makko hanki kanko mawɗo leydi ndi toon to ñiibi ko wona ɗum ko kadi wo arti e duwanade ɓen yaltuɓe aduna ɓe kono ne kadi ɓen gañiɓe ɓe khalifa général mo Mourida kañumne hande erima wonande yoɓe jaltin defte gam janggude Qur'anil Karima ruttinde ɓerde faade Allah subhanahu wa taala taw rewni ɗum koye inde walla rin ɗum koye ɗemngal porte parole galle o woni Serigne Bass Abdoulaye Khadiri kono ne kadi to Kaolaka wonande ɓesgu Baye Niassa wonande Cheikh Mahi Ibrahima Niassa kañumne yaltini konnguli mum gam duwanade dendagala
ɓen yaltuɓe hen aduna kala leydi ndi khalifaɓe diine ɓe kala jalti gam duwade e rentinde ɓen dognoɓe otoji nde jarata jam jonde altina hande o hakkude hoorejo leydi ndi kame jagorɗe e tawtorede ɓen tambiɓe yangara e boli leydi Sénégal gam yurnitade ɗo hen accident ji ƴettude peeje mawɗe no fewi ma en garta e oɗon kabaru so tawi jomiraɗo haaji ha joni keddotoɗen koye oɗo hen accident musɗo baɗɗo jamma hecci hanke o taw kadi waɗi ko toon to sikilo ene tawe ñiibi waɗɗani Kafrine ha ganduɗa kene tolno capanɗe tato e jeenayo won wiɓe ko capanɗe nayo goho fittandu heddi hen kene tolno e temedere ko fayi neɗɗo gaañi hen gañanɗe musɗe no fewi taweteɓe to hôpital mo Kafrine hôpital ceerno Ibrahima Ndaw woni hen ɓenninaɗo toon to hôpital mo Kaolack kono kadi mawɗo leydi ndi Sénégal Macky Sall yeehi toon hanki kono ne kadi woni jagorɗe ko wayno Samba Ndiobène Ka kono ne kadi jagorɗo Yangara Mansour Faye ne wonde Abdullaahi Saar ɓeɗo kala gari toon Abdou Karim Fofana kamɓe kala kame khalifaɓe diine aada yoga hen gari toon gam tawtorede kanko mawɗo leydi ndi o yeehi ha toon to hôpital gam juuroyade ɓeɗon ñawɓe kono ne kadi hollirde wonande sunu mawɗo nde leydi Sénégal heeɓi kanko mawɗo leydi ndi o hettima toon wonande konngol procureur mo Kaolack gam hollirde hen bis goto ko pono mum iwi wonande on bis giwnoɗo to Tamba o noon nde pono mum iwi walla nde pono o felli ko nden o naate bis goɗɗo giwnoɗo Dakar ko ɗum jeeyi sababu oɗon accident musɗo kamniɗo no fewi ko wona ɗum ko cetal CNTS erima dokkirgol ƴiƴam ko ɓuuri yawde ɗum ko guila hanki fuɗɗi e gon erago dañi tigui ko rokkira ko heewi kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e nayyi poos taw ko ƴiƴam woni ko rokkira toon to hôpital mo Kaolack nawa toon to Kafrine capanɗe jeeɗiɗi poos ɗo Kafrine ɗo ɓe erima hande kadi kala kattanɗo ne yarliti yo ar rokka ƴiƴam wonande ɓen gañiɓe hen gañanɗe musde no fewi cohli ko rokkirede ƴiƴam ɗum noon sellata ko moni kala nde yahata rokka ƴiƴam wona a rokki a gurdam hoorejo leydi Macky Sall gam yiide oɗo tana musɗo no fewi e wiide jagorɗo makko Samba Ndiobène Ka o yaltini kene tolno e temedde ɗiɗi million koppareje franc CFA gam wallidde ɓen ñawɓeɓe e ɓen kadi wonande wasɓe hen ɓattiɓe mumen kala nde jomiraɗo ɓeydata jaam e kisal e ɓerɗe e cellal yurmo yaafo ɓen a yaaɓeɓe kala kanko mawɗo leydi ndi o arti ha hande oɗo saaha e yurnitade peeje mawɗe ƴetteteɗe gam wawde faabade wonande ɗiɗo hen boli gam teskede boli ne moƴƴi kono kadi e kala saaha accident ji ne keewi no fewi wonande gardiɗo commission ko fate banggue union africaine woni Moussa Faki Mahammad duwima e dow inde union africaine kala neldi duwawa dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala ha tente hooreji leydi Sénégal président union africaine aɓe denda sunare nde e dendagal ɓesguji Sénégal naɓe kala oɗo hen wiyete ko Abdullaahi Dia to Kafrine toon to ñiibi o holliti omo jeeya e yimɓe adiɓe yettade ɗo accident o waɗi ɗo wadi yiide ko debbo nayejo ene nodda paaboɗe kama ene weeɗi junggo o waddi hen hawo yaltini on debbo mawɗo nayejo nden o yaltini on debbo gam ɗaminademo on debbo ma dad hawre on debbo noon ɗon wattidi jaafuɗon e konngol e ɗon wattidi tudde ƴiƴam ɗon tan e timmani hay minute wasi fittandu mum jaggi darba fawi dow mum gam ruttitade faaboyade heddiɓe nde o naati o ronki ko muñje gam hakkude jaaroy duuɓi capantati e duuɓi capanɗe nayya ko sukaɓe tan ɓuuri hewde ɗiɗo hen bis on bis sukaɓe ɓuuri hewde ko maayi ko o holliti noon ko sunare mawde no fewi gam ronkudemo wawde darade oɗon a nokku ha joni keddoɗen koye oɗon accident musɗo baɗɗo hanki toon to sikilo wonande bisuji ɗiɗi natodirɗi hen goto ko dogno woto goto ko Samba Ndiaye giwɗo to Tamba on noon arino ha station Total ɗo Tamba 22 heures ko nden fokkiti ɗon gam yaɓande Dakar bis goɗɗo noon kañumne iwno ko Dakar woni hen ko Moussa
sambundu ene wonde emprunté mum emprunté o e oɗon jiidi yummay baba kañumne ko activiste to banggue laabi ɗum noon on iwi toon ɓe potti ɓe gayi ha Kafrina kanko to giwɗo Dakar o ko nden noon soforo itti walla ngo totti ɗum miñum woni emprunté o 10 kilométre nde ɓe jetti to 6 kilo hawre oto giwno Tamba o pono mum felli on noon waasi contrôle volant oto mum koni woni ɗi natodirgol jibingol caɗele mawɗe no feewi taw kadi accident ɓurɗo hulɓinade e nder accident ji kala Ali Seyya kañumne arti e haaltude caɗele dañewɗo accident ko bamum sukaɓe ɗiɗo dongnanoɓe oɗon bis giwnoɗo Dakar kan woni chef gare routiére mo Mbour holliti wonande ɓiɓe mum giwno ko toon to Dakar ne gone oɗon bis ne paayi toon to Diawɓe gam heɓanade duggere hande nde on bis woni giwnoɗo Dakar sukaɓe makko ɗiɗo ɓe kala chauffeur e emprunté o kala mbasi hen pittali mumen kala ɗum o holliti ɗum ɗona joni keddotoɗen koye fannuji accident ji musɗo baɗɗo wonande teskede e nder lewru woturu tan kene tolno e 65 fittandu heddima e boli Dakar heddima e boli Sénégal taw koye accident ji teskaɗi e nder lewru woturu tan joni keddoɗen koye nder leydi Sénégal jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanen to Ziguinchor e ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar asalmetama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor président Ousmane Sonko eɗen gandi ko kanko woni maire de Ziguinchor ina wayno liggotono ɗon ko temedde jeeɗiɗo neɗɗo ina wayno hen temetato neɗɗo o itti ɗumen o wi o jooɗo e galleji mumen heddima joni ina wayno ɗon temedde nayo joni noon ɓe namdimamamo kanko Ousmane Sonko holko waɗiri noon o wi o tawi ɗon woni hen ko parasuji fenade taw joomu ina woni Dakar ina wiye koye mairie Ziguinchor liggoto dawata hirnotako so lewru maayi ina fooɗa salaire muɗum o tawi kadi woni hen ko maayiɓe o tawi kadi woni hen ko ala tereten ɓooyɓe inde mumen ne mbaɗa ɗo inde boje o kanko noon o ari ko liggade wona bonnude ɗum itti ɗum ha laaɓi ina wayi noon jaam dañaka hakkude makko e mairie Ziguinchor e liggotoɓe ɓe mbi loppet kamen ko ɗon tawi ɗumen Ablaye Balde ko ɗon tawi ɗumen Robert Sagna ko ɗon tawi ɗumen ɗum noon pooɗe ndure ina woni hakkude kanko oɗo président Ousmane Sonko e liggotoɓe mairie ɓe eɗen gandi accident musɗo o waɗi to e diwan Tamba kono noon ɗo e nder Ziguinchor ina wayno kamɓe sofareɓe ɓe président sofareɓe wonɓe ɗon ɓe biyeteɗo Boy Touré wonko haali o wi kamɓe nde ɓe gondi sunare kono noon maɓe daro ko ɓuuri yawde yaccade marodas baɗo jamma ummotoɗo toon auto jamani peewi Dakar maɓe mbaw wadde contrôle ɓe mbawa reftinde ɗum e lawol ko gila ici sarse o ha e dennangal gueɗe e dennangal kala ko woni oto ko ɓe mbawa ƴewde ɓe mbaɗa vérifié eɗen gandi noon ɗum ɗo ko haala kesa tan toujours Sénégal kala ko wawi kewde ko ɗum ɗon tan keɓata so yi ha waɗi balɗe woppe kamɓe ɗe ɓe mbi maɓe deftin transport o e lawol ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi en ummima ɗon jehinto e diwan Oussouye eɗen gandi wuro nan toon wiyete ko Ujunkun wuro ngo dey ina hoɗi hen temedde ɗiɗo e capanɗe joyi neɗɗo kamɓe dey wonko ɓe kaali ɓe mbi faruji mabɓe ɗi dey hande ko lamɗamme ham ina wayno ndiyam gueƴɗam hepti faruji ɗi ko lamɗamme ham kala koɓe gawno hikka maaro ina wayno maaro ko moƴƴani ɗum ne eɓe gulliti laamu ngu wawa wallude ɓe beele ɗam ɗon lamɗam gona jame faruji ɗam beele ina darto ɓe guuri ko e ndema nde wonno so tawi ndema ka ala kamɓe ala koɓe jogui ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Saar yallah koye walde jam. Amadou Ishaqa Kebe gatteten koye sunare balɗe tati nde mawde leydi Sénégal yamiri ɗum ko hande altino fuɗɗi talata alarba gasata wonande ararayuji gendi leydi ndi kala artite ko ha hakkude golle leydi ndi kala koko gollata kono moni kala ɗo woni e nder yeeso mum ene jogui sunu gam duwanade wonande oɗo hen accident musɗo baɗɗo
ɓen yaltuɓe ɓe e ɓen gañiɓe hen kala nde tawno ko leydi ndi kala rendi nden sunare ɗum jeeyi sababu gardiɗo société suudu men SAS ne nelde duwaw dendagala wonande ɓen yaltuɓe aduna kala duwaw nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe ɓen gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe celal woni docteur Abdourahmani Ka kono ne kadi gardiɗo heble sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagala wonande ɓen yaltuɓe aduna kala ɓesguji mumen nonne kadi ɓen gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal e jaam e kissala to leydi Gambie woɗɗani Sénégal leydi Gambie e dow konngol Adama Barrow hoorejo leydi ndi o neldi duwaw faade hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kono ne kadi o neldi duwaw faade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala o holliti e ɗemgal makko wonande ɓesgu Gambie naɓe kala en nelda duwaw dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala e oɗo hen tana jaayiya baɗɗo e nder leydi Sénégal ko leydi Sénégal leydi Gambie kala ndendi oɗon sunu sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗena to leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie taw koye ɗemgal makko yalti koye hoorejo gendi leydi ndi ɓe ndendi sunare e leydi Sénégal ɓe kolliti e dow inde leydi Mauritanie kala kam ɓesgu Mauritanie kala ɓe nelda duwawa dendagala ɓesgu Sénégal naɓe ha tente hoorejo leydi ndi Sénégal wonade ɗo hen accident musɗo baɗe toon to ñiibi toon to ñiibi taw kadi accident jeeyi sababu ha kene tolno capanɗe nayyi fittandu heddi hen ken tolno capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo gañi hen gañande musde no feewi ɓe kolliti ɓesgu Mauritanie kala ne renda oɗon sunu e ɓesguji leydi Sénégal kala taw koye konngola jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen jayde Al Akhbar holliti sukaɓe dilloɓe e landata wassula ɓe erima wonande autorité ji leydi Mauritanie nde ɓeydata darde mumen beele ɓeɗo hen Mauritanie naɓe tato biftaɓe hecciyanke o taw biftiɓe ko fedde bandiji toon to Mexico taw kadi ɓe gonno koye ɗanle mabɓe siftinde on immigré ji kewɗi taw ko Afrique naɓe ne kewi ɗannorade toon to Mexico ƴetta lawol faade toon to États-Unis de Amérique e kala saaha noon bandiji ne kewi biftadeɓe mbiye komando ke haalisaji kewɗi ɓen suka ɓen Mauritanie naɓe tato biftaɓe ɓe bifta koɓe godde fedde wonde ne wonde sukaɓe woɗɓe taw ko ɗanniyankoɓe ɓen kala ko biftaɓe oɗo saaha andaka noon holtoɓe goni walla hol fedde bandiji biftiɗeɓe ɓe eri tan ko laamu ngu nde ɓeydata darde mum beele ɓen Mauritanie naɓe biftaɓe toon ne mbawa ɗaccitede dow jaam e cellale kissala jagorɗo kono mo leydi Mauritanie woni Hanna Sidi Hanna général Hanna Sidi Hanna ene wonde chef d'état majeur général armée leydi Mauritanie woni Bella Chaban mbaɗi jillu men ngu jillu ko hanki toon to jamena lamorgo leydi Tchad ngam jonde hande fuɗɗotode altine e talata janggo kala ko fati banggue jonde G5 Sahel hakkude ɗen jagoɗe konu kame chef d'état ji ngam yurnitade golle G5 Sahel ɗum noon nden jonde waɗi ko toon to leydi Tchad ñalawma hande o ɗum fuɗɗi toon jagoɗo diine mo leydi Mauritanie holliti wonande bateau ɗo tan e balɗe sappo ma yetto ɗon ɗo tufɗe ɗe Nouakchott woni hen ko ñantirgal ko jogori ñantede juma mawɗo mo Nouakchott juma moɓe mbiyata juma saudi hen woni hen ko meuble muɗum taw ganduɗa gueɗe jaaduɗe jamanu bawɗe ŋarɗinde oɗon juma cuuɗi Allah ndu holliti darde makko oɗo saaha ko yidde holtinde e ñantude cuuɗi Allah ɗi taw kadi koye gueɗe jaaduɗe jamanu baɗɗe fayde valeur mawɗo no fewi taw kadi ko matériel joom kewɗo gartam no fewi giwɗo toon to leydi Turquie cum teskama balɗe ɗiɗi ne huɓɓa ɗum noon waɗi koye ladde e nder commune mo Kuri balɗe ɗiɗi cumone ñippe koma laamu ngu yanti hen kene foti wonde leɗɗe kewɗe kame kuɗoli e ko ruɓata ko heewi heddima e nder nguɗo hen cumu wi actualité guiɗimaka ɗum ko caggal laamu ngu balɗe bandum ne daro ne bata gam yidde addude jaam e kisal e hewtude won e cumuji batteɗe nokkuji goɗɗi kala Nouakchott woni capital pinal e ñeñal yaltinde conce e ganni ɗum noon suuɓi ɗum ko monde arabe musulman ko ɓen cuuɓi wonande Mauritanie hikka yonta Nouakchott ngam yuɓɓinde yaltinde ganni e conce mumen taw yuɓɓi ɗum ko catal arabe biyetengal
isesko taw kadi ardi ɗum taw ardi ɗum ko bireɗo Salem Ben Mohammed Al Malika ɗum noon ɓe juɓɓini hanki donnirgal geloɗi ngal donnirgel geloɗi ngal yuɓɓina hanki koto Nouakchott tawtorede gardiɗo région mo Nouakchott woni Fatima Abdullaahi Malika tawtorede on hollitama conce gendi leydi Mauritanie ene jeeya e ɓurɗe ngarɗude yoga e conce leyɗele arabeɓe Mohammed Wul Abdel Aziz kollirɗo koko jamfimo ko sehil makko mo rendi armé mo rendi meccale golle mo hoolino gila duuɓi 40 ɗum ko caggal nde o acci lefol laamu o totti ɗum kanko on Mohammed Wul Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie kene tolno e duuɓi sappo jogoɗo darade yeeso tribunal ngal Nouakchott 25 janvier ngam tumede ɗum ne dirtini koppareje leydi ndi kala ne waɗi e jiifa mum kam tan yidde alɗude hen gollotoɓe to hôpital mo kay hayɗi subaka hande o ɓe mbaɗi sitin mabɓe on sitin noon ko waytade lebbi 9 en wonde lebbi tati kala ɗiɓe keɓani e ndendite mabɓe kala ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi golleteɗe to keerol hakkude leydi Mauritanie kame Algérie ngam ngarɗinde ngol keerol ha jogo kesamago yaadude jamanu holliti wonande gouverneur mo Tindofa woni Mahbi nan kadi Mahbi woni Mahbi Mohammed on holliti ɗum woni on gouverneur o holliti wonande ɗo tan e lewru ne gasa ma gueɗɗe kala gas so tawi ko 190 golle ɗe gasi heddi en tan ko toɓɓe sappo taw kadi ngaalu waɗago hen go kala ma wonoy 34 million taw koye koppareje dinar sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali kene tolno e 600 Mali naɓe taweteɓe ceene DGR hewɓe hen wona harɓe cellala ɓe hen ko heege tampini ɗumen ɗum noon yaltini ɗum ɗon wonande cetal ngal ɓe ndewni konguɗi mabɓe o yiyema tambiɓe gurdam mabɓe toon hande o gulali mabɓe noon e nder vidéo moɓe jaltini guila 26 lewru décembre hitande mayde ɗo hen ndo yettima jagoɗo tambiɗo on fannu woni Alhamdou Aga Ilian on holliti wonande ɓe neldi leɗɗe cafroɗe kamen guura kene fota yondeɓe ɗo tan ha nogas nduɗo hen lewru maɓe gartire e nder leydi maɓɓe e nder vidéo o noon ɓe kolliti ɓe gonno ko 1600 sokaɓe nder kasoji ɗi liɓi hewɓe hen maayi hewɓe hen ñawi toon ganda kaɗo keedi won hen nde yalti kam mbawi ɓafde ha jettiti kino ko bileɗo asmak oɗo sahanan hewɓe ne tawe ɗon yidde ɗumen ko artude e nder leydi mumen laamu leydi Mali fodi ɓoyata maɓe gartire e nder leydi maɓɓe to leydi Mali keddoɗen Bamako caggal teskede guykaali kewɗi nden kay kisal ngakkude police e gendarme mbaddino jungo e faandu ngam yidde lawƴude Bamako e hewde ɓowɗi no feewi wonande ɓen wujjoɓe jamma e ñalawma jeeɗiɗi ndu lewru janvier ha yetti ɗo hen no jaten hande 9 balɗe tati tan ɓe nangi 1jeetato neɗɗo mo yahata haaju mum taw koye tuumaɓe guyka kene tolno 60 taw kadi ko moto woni taw ko 60 moto woni ko tetta hen 46 koninke mo leydi Côte d'Ivoire dumbanoɓe to Bamako kene wona lebbi 6 dañi accitede ñande kikkiɗe aljuma nde taw kadi koye yaafuya horejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta ɗum ko caggal doggol koyɗe jaam horejo leydi Togo ko nonne kadi wonande pelle kewɗe dogoje hen kamɓe kala ɓe jettitima to leydi mabɓe ɗum ko caggal nde mawɗo leydi ndi accitiɓe sen giwi to leydi Mali koto Guinée paɗen ex coordonnateur wonande FNDC Abdourahmane Sano caggal ñalawma heccanko ñalawma kurɗo mo darde gendarme ngam loskedemo hande o wono to yima ñawore makko ɗo kalaten ñawore nde suwa taw gasde ɗum noon ko tumedemo yinnodemo yuɓɓinde plateforme ko fate banggue taw yuɓɓinde ɗum taw alda e yamirore siftinde on kanko adino FNDC mo ganduɗa laamu leydi ndi momti ɗum guila e septembre 2022
caggal wonande seppoji mabɓe mayɗeli e kala saha kamɓe noon nden fedde tagno nden fedde daraɗe ko haɓanode 3e mandat candidature wonande Alpha Condé ɗum jeeyi sababu on mouvement wo jokki o wonti mouvement citoyen jokkodirde politique e pelle kewɗe politicien nde laamu colonel Mamadou Doumbouya ari nde seppoji keewi ha waɗi mayɗeli ni woni ɓe nder guiti wonande FNDC oɗo saaran kanko wottumira ko yidde darnude woni plateforme goɗɗo ngam yidde wadde tafgo seppoji goɗɗi je sababu hande ñawore makko udditama ma en gartoy oɗon fannu si en keɓoyi ko ɓuuri hen labde sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paden Alhassane Dramani Ouattara jaɓɓima 46 koninke mum ɗum ko hanki o jamma heccanke o wo jaɓɓima maɓe toon to Bawol laddi woƴe ngala ofoy boigne jaɓɓugal payodingal wo holliti weltare makko mawde no fewi jaɓɓade ɓeɗo henna koninkoɓe taw ko nangganoɓe kene tolno e lebbi 6 to Maline Ndumba wonaniɓe ko julde mawde no fewi caggal ɓen koninkoɓe ɗen jetti mbaɗana ko julde e jaɓɓugal payodingal kanko Alassane Dramani Ouattara e nder discours makko wo holliti ma leydi Côte d'Ivoire kame leydi Mali ɓeydu jokkodiral nde tawno ko leydi gotiri ko leyɗele ɗiɗi sehilaɓe henduɓe kala saabu ujunnaje ɓiɓɓe malinaɓe ne tawi nder leydi Guinée ne tawi nder leydi Côte d'Ivoire ko noon ne kadi kene tolno e ɓesguji leydi Côte d'Ivoire hewɓe ne tawi to leydi Mali firti koɓe neɗɗo goto leydi gotiri noon foti tan ko jaam duumade hakkude mumen ɗum ko konngudi makko kanko Alassane Dramani Ouattara keddoɗen ko toon to Côte d'Ivoire caggal accident musɗo bannoɗo ñandal juma jawtuɗo hen o ha 14 fittandu heddi hen ɗon ɗo yaltirde yamuskoro taw ko karuji ɗiɗi natodiri 90 neɗɗo gañi hen jagorɗo yangara woni Amadou Kone ƴetti pellital manggal no fewi wonande on kar ɗaccunoɗo bolol mum ha yani kar goɗɗo ɗin karuji kala wonande on société wo yowama e golle makko lebbi 3 ɓe dogata e nder booli leydi ndi kala ko wona ɗum ko kala chauffeur gollotoɗo e nder wonande oɗon société koma ruttito waɗi visite technique kañum e hoori mum ƴeewe so tawi dognugol mum kala ene moƴƴi no fewi tene kadi yowete ko lebbi 3 ɗum noon ɓe kollitima ɓe jokku loskoji mabɓe kala wonande yoga e société ji joguiɗi autoji transport yangara e nder leydi ndi kala sen giwi to leydi Guinée sen giwi to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko to Libéria wonande kaggulaɗe woni port mo Libéria to Monrovia nanga toon ko navire goto conteneur tawaɗo e nder muɗum on conteneur ne waɗi ñande 5 nduɗo hen lewru janvier ene waɗi 450 matériel taw ganduɗa ko fettel taw kadi foof nanga ko ɗon ɗo kaggulaɗe ɗo caggal luskoji ne mbaɗa hen on jeyɗo on armé o anditama o wiyete ko Benjamin Bakary o woni ko libérianajo kono wuri koto Texas Amérique ko toon o woni caggal nde o neldi andaka noon holi on destination mo fayi luskoji goɗɗi ene jokki hen ngam andude ko ɓuuri labde hen ɗeɗo gueɗe no jaari ni hen to bene hanki kene tolno e million ngaji 6 ɓiɗɗo benenaɓe jalti ngam suɓoyade sarɗi yanko men kono hollitama jaltugol ngol ene famɗi no fewi ngol woni goo gila 2016 wonande landaji lundo tawtorede sumgoji leydi ndi ɗum ko caggal nde Patrice Talon yaltini wonande kuule catuɗe ɗe ganduɗa ɗen kuule kaɗino kala landal lundo taweteɗo e leydi he tawtorede ɗiɗon sumgoji kono noon sumgoji baɗɗi hanki ɗi ɓe tawtorama siftindona suudu sarɗiyeji ndu leydi Benin suudu sarɗiyeji ndu leydi Benin taw kadi ɓurno wonde to nan ko sarɗiyankoɓe taw ko kewendi Patrice Talon kono ɗo saaha mo gonen teskama lundo ngo ari toon e kewendi no fewi ene gasa noon jencuɗi ndi soit yaltude kono ma yaltoy so yaltoyi ma en gartoy hena jeeyeten ko toon to Tchad ñalawma hande o leydi Tchad jaɓɓima jonde G5 Sahel nden jonde G5 Sahel yuɓɓinande toon to Tchad jamena lamorgo leydi Tchad jonde G5 Sahel e tawtorede wonande jagorde kono kamene wondi e chef d'état ji majeur ngam yurnitade golle G5 Sahel ɗo yarata ma en garto yena
nden jonde gasata ko nyalawma jango so haji jomiraɗo koto Kenya paɗen to koto Kenya jafuɗon koto Kenya paɗen to Kenya ko ɓandu goto daraniɗo taw kadi ko ɓen gorkati député en ɓandu makko yiita e kof goto ne wedda e sara lawol ne wara ne wedda ɗon tuma hen noon ko jaadiɗomo gila cukago on woni tumaɗen siftinon Kenya ene jeeya e leyɗele ɓurɗe salade ko fate banggue député gorkati hande leyɗele kewɗe jaaɓi taw ɓen ene ñaaƴa e nder windere nde kala taw kadi wona hunde yonde no feewi kono nanga hen ko sehil makko mo ganduɗa mo yaɗano on tuma hen o sa luskoji ene jokki hen to joolam jaɓeri ende paɗen wen peƴƴirde jangol woni ko ari tona nden we peƴƴirde jangol jeeyi sababu no gasa joyo fittande neɗɗo heddade hen o saha mo gonen hewɓe gullitima jangol ngol ne heewi kono kadi buliyaro ɓuuri e hewde ene wayno ko ngol jangol hande tawete nder Dakar e ko taari ɗum kala tan neɗɗo fiɗum baade seeɗa to États-Unis de Amérique caggal duuɓi ɗiɗi ko suɓa o ardi leydi ndi woni Joe Biden hanki fuɗɗi jillu muɗum ɗo Mexico ɗo gam yurnitade caɗele ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol tenti noon ɓen dognoɓe dorog e nden oɗon diwan kala Brésil hanki wuuli jeewa to Brésilia ɗum noon ko yaadiɓe jeeri wonande hoorejo leydi ɓaftaɗo jaltuɗo o tawete to Floride to États-Unis de Amérique yaadiɓe muma ko ɓen jippi to stade ha to Cour suprême ha to galle lamorgo to kala gam yidde bonnude e sabodde hewɓe kolliti ɓe jinno wadde ni ko kuddata police hutorima lacrymogène woni gazuji gulɗi jaw capanɗe nayo dañi nangede hen aduna kala yonnani guuɗo hen nan jango ngo ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗi caggal tan kene wona balɗe seeɗa ko luula ƴettiti lefol laamu leydi ndi hewɓe hen noon kolliti jonnani ɗum hay seeɗa Chine hanki udditi demude mum wonande ɗanniyankoɓe leydi mum e aroɓe leydi ndi kala ko fate banggue quarantaine ittama ha laaɓi ɗon ɗo Chine woni daɗɗudi wonande daɗɗudi coronavirus leyɗele kewɗe taweteɗe yogay windere kañumenne kolliti kala giwɗo Chine sen ara e leyɗele mumen koma joñe ten kadi tawne jogui testé kollirɗo ala covid-19 tene kadi waɗe quarantaine ha ƴeewe so tawi ala ɗen caɗele Iran hanki moɓodiral yeeso ambassadeur mo leydi France tawiteɗo to terrain drapeau mo leydi France duppama hen jeeyi sababu ko Charlie Hebdo caggal ne waɗi caricatif goto mo leydi Iran weltaki hen Japon hoorejo jagore mum fuɗɗima jillu mum hande to leydi France e nder leyɗele G7 gam ƴeewoyde doole no feewi gam teskede to Asie hande o wona leyɗele belɗe no feewi ko wayno Chine Thaïlande fayenma Corée du Nord Corée du Sud kamɓe aɓe ƴeewa tekkendi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garanɗe kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaiki jaam yo jaam Allah hiranena